الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين. علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen jarna mo kanko Allah tedduɗo, towɗo, mawɗo, seniiɗo e dow kala neema e teddungal e moƴƴere makko e hoore meɗen. Eɗen seedo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. Eɗen seedo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. En toro Allah yo juulu e maɓɓe, yo juulu e denndaangal ɓeynguure maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe, yo Allah juulu e kala witirɗo ɓaawo maɓɓe, jentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka tawhid e nde deftere men Kitabu Tawhid. Nde no wallifi ɗum Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, en toro Allah, yo Allah yurmin mo, kanko wallifiiɗo on, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen ɓen, o yurmina denndaangal karamokooɓe meɗen. Eɗen wondi e wallifiiɗo on rahimahullah e dambugal ngal himo yewta en fii ko joli e ñaawoore fii ɓen hiitotooɓe e ko nannditata e maɓɓe. O eggani en maakuuji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e konnguɗi sahaabaaɓe e karamokooɓe iwtirɓe ɓaawo maɓɓe. O soggani en ɗo hadiis arano on, ka Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, kala wo on arɗo ka ndaaroowo, golliroowo ndaaro, noone no o gollirta ɗum wo. O lanndii mo, o jaɓantaake e julde balɗe 40, sabu argol tun lanndoo. Wi'uɗen non wonde on lanndagol ɗon, woni o ti ko telefon noddi lanndi, woni o immi, o yahi haa o hewti, woni ko goɗɗo o neli, woni ɓe hawro e hoore laawol, o lanndi ɗon, kala no o ti warri haa o lanndi, woni ko message o winndi o naɓi, ko telefon, ko réseaux sociaux, kala ngal o rewri haa o lanndi. Ɓay hannde no woodi gollirooɓe ɗi piiji hara ka réseaux sociaux, ɓen hino woodi hannde, no woodi waɗɓe page ji Facebook maa ko nantata e muɗum, hara ko fii mbilew e fii hiitagol woni ton. A adday ɗon, naɓanay ɓe ɗon message ma on, ɓe jaabo ma ɗon. Hara hiɓe e leydi gootoode, na hay leydi wootiri won ɗon. Hannde hay ɗum hino woodi. Hara kala no o tigi warri, haa o lanndi nodditiiɗo anndugol ko wirnii, fii humpitugol mo ko wirnii, woni kon ko wirnii ko feƴƴuɗum, woni kon ko wirnii ko arayɗum, lanndagol mo ngol tun joddi maaɗa ndin ka Allah, a jaɓantaake julde balɗe 40. Maa ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hikkiiɗo ɗon on, ko wondema si woni ɓaawo a lanndaade a goongini, haray a yeddii ko tippi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kon, ko ɗum woni haray a yeddii Alqur'aana on. Ɗo kadi ka goongingol ɗo, woni ko an lanndi, woni ko goɗɗo goo lanndi. Woni ko e tawnde ma waɗi haa lannda, nanɗaa ɗon, goonginɗaa, woni waɗu e ɓaawo ma humpitaɗaa, o lanndoraama ni, o jaabori ni, goonginɗaa. Si a goonginii nodditiiɗo anndugol ko wirnii e ko o humpiti, hara naa ko waɗi e tawnde makko o humpiti de, hara ko ko o rewri ka ndaarirɗe makko haa o humpiti, woni kon ko wirnii ko ko feƴƴi, woni ko ko woni e arde, si a goonginii mo, haray a yeddii kon ko tippi e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sabu Allah no wi'i wondema anndaa ko wirnii naa ɓen wonɓe ka kammuuli, naa ɓe wonɓe ka leydi. Hay e gooto e maɓɓe anndaa ko wirnii si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah." Hay e wonki wooti, hay e gooto anndaa ɗum ɗo si wonaa hertorɗo tagugol tagoore nden fow. Ɗum ko Allah tun subhanahu wa ta'ala. E o soggani en ɗon kadi makko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka ɓe ɓoori kala jikkiniiɗo ɗi golleeji ɗo. Nulaaɗo maaki, "Laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu, aw takahhana, aw tukuhhina lahu, aw sahara, aw suhira lahu. Ɓe maaki jeyaaka e maɓɓe, ɓe hawta laawol, jeyaaka e diina maɓɓe kan, e sunna maɓɓe on, alaa e finde maɓɓe nden, e on katiniiɗo maa katinanaaɗo jaɓi, maa on hiitiiɗo maa hiitanaaɗo jaɓi, maa on mbilɗiiɗo maa on waɗanaaɗo mbileyaagal. Hollugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wondema ɓe siforɓe ni jeyaaka e maɓɓe, ko tindingol wonde ɗum ɗo jeyaaka e diina maɓɓe kan, jeyaaka e sunna maɓɓe on. Ɗum ɗo, ɗe golle ɗo ko luutondirɗum e finde maɓɓe nden. Ɗum ɗo ko ɓoorondirɗum e diina maɓɓe kan. Hare siforɗo ni, gootum pet e ɗiɗo, mo sifori ɗum, hare o jeyaaka e mofte Nulaaɗo ɗen sallallahu alaihi wasallam, ka tigi tigi mofte ɓannitaaɗe e maɓɓe ɗen. Hare o tigi o jeyaaka ton. Ko ɗum ɗon defoyi mo wo ñande darngal taw feloy hay e gooto, ko hoore makko o haani feloyde. E o soggani en ɗo konnguɗi karamokooɓe tindinayɗi, ko honɗum woni arraf, ko honɗum woni kahin. E konnguɗi tati no ari e muɗum, woɓɓe no wi'i arraf ko humpitayɗo piiji feƴƴuɗi, piiji waɗuɗi, wano si goɗɗum majji, ma si ujjaama, ko tawata waɗi feƴƴi, o humpita ko hombo waɗi, ma ko honto kon ko majji woni. E ɓe wi'i wondema kahin on ko on won humpitowo piiji arayɗi, piiji ɗi waɗaali taho. Arraf on, ɓe wi'i ko humpitowo piiji feƴƴuɗi waɗuɗi. Kahin on ko humpitowo piiji arayɗi ɗi waɗaali taho. Wowlowo piiji gundooji ɗi Allah yaltintinaali taho. E woɓɓe wi'i arraf ko innde waɗoowo hiitagol, golliroowo koode ɗen, golliroowo ramli on, golliroowo ceede ɗen, piɓi ɗin e talki ɗin, fow hino wi'e arraf. Yani ɓen ɗon hiɓe wi'i wondema arraf no selli noddirgol ɓee ɗo fow. Aray non ɗon, si innde wootere e ɗen innde ɗon jantaama, luttuɗen fow naata e ley muɗum. Si woni innde ɗen ɗe hawtondiri, wano arraf e kahin jantodaama, sendindire hannde kadi, arraf on wona humpitowo fii ko feƴƴi, kahin on wona humpitowo fii ko arata kon, munajjim on wona golliroowo koode ɗen, haa kañum kadi woola ko nodditi kon hino anndi ko wirni e ko nantata e muɗum. Si woni hawtondiri, innde ɓe ƴetta ñaawoore. Si woni hawtondiraali, sendondiri, afwan, si woni hawtondiri, innde ɓe ko non ƴetta ñaawoore feereere. Si woni sendondiri, innde wootere nden si jantaama, kala ñaawoore ko yowondiri e ɗum ɗon, haray inɗe luttuɗe ɗen fow hino hawti e muɗum, sabu hawtugol ɓe fow e maɓɓe nodditagol anndugol ko wirni. Sabu hawtugol ɓe fow maɓɓe nodditagol anndugol ko wirni. Wano non kadi o soggani en konngol Ibn Abbas radiyallahu anhuma, e fii ɓen yimɓe gollirooɓe karfe abajada ɗen, yaltina ton limooje, rewra e ɗen limooje ɗon, noddito nder ton humpitugol ko wirni, piiji waɗayɗi e ɗi gasata waɗde, waawooɓe resindirde, ma waawooɓe gollidude, ma ko nantata e muɗum. Ibn Abbas o wi'i o anndanaa ɓen ɗon, o yi'anaa ɓen ɗon margol njoddi ka Allah, ko ɗum woni njoddi moƴƴiri. Mo ɓe no mari njoddi ka Allah. Lutti tun ko njoddi yelaandi ndin, ɗaɓɓaandi ndin, ka ko njoddi ndi yelaaka ndin lette ɗen. Idan, wi'ugol mo o anndanaa ɓen siforɓe ɗen golle ɗon, o yi'anaali ɓen margol geɓal ka Allah, margol njoddi ka Allah, wi'ugol wondema ɓe alaa ton moƴƴere, ɓe alaa ton aljanna, ɓe alaa yurmeende ka Allah. Si woni non ɗum ɗon alanaa neɗɗanke on ton, haray luttanaa mo si wonaa werde ɗimmere nden e njoddi noone ɗimmum ɗum, ko ɗum woni kuddi Allah ndin e lette makko ɗen, yiite jahannama ngen, tori ko Allah yo Allah dandu en. O hombirani en dambugal ngal e jantagol yoga e masalaaji wonɗi e ley ɗi nassuuji ɗo. E nder sharhu on, en jantike ɗi buy e majji, en jumla e ɗi ɗo yeri ko raɓɓiɗi. Al ula, o wi fihi masail, hino e dambugal ngal masalaaji. Al ula, arano on, annahu ko wondema tabitino ko woni, la yajtami'u, hawtondirta, tumbondirta, mooɓondirta, tasdiqul kahini, goongingol hiitotooɗo on, ma al imani, wondude e gomɗingol, bil Qur'an, e Alqur'aana on. Ɗiɗo ɗiɗi hawtondirta. Ko imma hiɗa goongini Alqur'aana on, fenni kala nodditiiɗo anndugol ko wirni si wonaa Allah. Maa ɗum hiɗa fenni Alqur'aana on, goongini nodditiiɗo anndugol ko wirni. Woni ko gooto, woni ko ɓe ɗiɗo, woni ko ɓe 10. Ko gootum e muɗum. Imma hiɗa goongini nodditiiɓe anndugol ko wirni ɓen, maa ɗum hiɗa goongini Alqur'aana on. Ka goonginɗaa non goɗɗum e muɗum wo hara hiɗa fenni ɗuma. Kanji ɗiɗi ɗi waawataa hawtondirde. Dalil muɗum on, Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu, fasa'alahu fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, mo ari hiitotooɗo ma ndaaroowo, ma kala noone e nodditiiɗo anndugol ko wirni, a lanndike mo, a goongini kon ko o humpituma, ɓe maaki haray a yeddi kon ko tippi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko tippi e maɓɓe kon non ko Alqur'aana on e sariya maɓɓe on. Idan, hadis on tindini wondema waawataa tumbondirde e neɗɗanke on, himo goongini Alqur'aana on, himo goongini nodditiiɓe ko wirni ɓen. Waawataa kadi wonde, ko non woni, waawataa wonde hiɗa goongini kanji ɗiɗi. Ko imma hiɗa wondi e nodditiiɓe anndugol ko wirni ɓen, maa hiɗa wondi e Alqur'aana on. Athaniyatu, mas'ala ɗiɗaɓo on, at-tasrihu, ko feññingol laɓɓina pos, bi annahu, wondema kañum ɗen golle ɗon, e hiitagol ngol. Haray non ɗo hiitagol ngol ko waɗugol e waɗaneede fuu nodditiiɗo anndugol ko wirni e goonginɗo on, fiyaake hiitagol ngol fuu e muɗum kufrun, ko keferankaaku. O wi'i ɗum ɗo hino feeñi, hino laaɓi e nassuuji ɗin. Kon ɗon kadi ko e hadis mo jantiɗen on, ka Nulaaɗo maaki ɗon, sallallahu alaihi wasallam, "Faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Si woni goonginɗo on, sabu goongingol mo ngol, o fenni kon ko tippi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Goonginaaɗo on non. On non haray ko honɗum kañum wi'etee? Haray ko kanko ati wonde kefero. Sabu ko kanko ka o nodditi ɗon anndugol ko wirni, ko ɗon taw o yalti diina. Ko ɗon taw o yeddi ka Allah wi ɗon, anndaa ko wirni wonɗo ka leydi ma wonɗo ka kammuuli si wonaa Allah. Ko ŋa e ɗon taw o fenni non si o nodditi anndugol ko wirni, o waɗi hoore makko ko ndaaroowo, maa ko o hiitotooɗo, maa ko o toɓɓoowo, maa ko o ciifoowo. Idan ɗen golle ɗon, ko golle keferankaaku, ɗum ɗon no feeñi, no laaɓi pos e hadis on. Athalithatu, mas'ala tataɓo on, dhikru man tukuhhina lahu, ko jantagol on e hiitanaaɗo. E ko honɗum o faandi ɗo, o wi wondema nassuuji ɗin hino haɗi e waɗa, e jaɓugol waɗaneede ɗen golle ɗon. Hino sakki e muɗum, hino raɗi e muɗum, hino rentini. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino ɓoori o tigi. Si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "An a jeyaaka e maɓɓe," ɗum ɗon no yoni neɗɗo, no haani yonde neɗɗo annde e maapunde. Anndite si neɗɗo ben makko yeddii mo. Baaba neɗɗanke si yeddii mo, wi'i, "Naa mi woni ben ma. Naa a ɓiɗɗo an." Anndite conséquence ɗum ɗon e on neɗɗanke ɗon, ngurndan makko ɗan fuu haaɗataa kadi e makko. Jokka e ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓe ko ɓiɓɓe kaari nun. On ben makko yedduno mo. Haaɗataa ɗon, jokka e taaniraaɓe makko ɓen. Ɓen ko taaniraaɓe kaari nun. Ɓiɓɓe kaari mo kaari ni. Kaari, baama soro maɓɓe ben mum yedduno ɗum. On kataa ɗon, on tanaa ɗon, ɗum yaawataa iwde e on neɗɗo ɗon. Jokka e mo, jokka ɓiɓɓe makko, jokka taaniraaɓe makko, kala ka teddungal heɓorta, ɗum ɗon sakkoto mo, ɗum ɗon heeday hakkunde makko e muɗum. Ɗum ɗo fof non ko fiyakuuji aduna ni. Lannir ɗum ɗon taƴay, lannira fii a maayi. Ñande neɗɗo on o maayi, on yeddaaɗo, mo ben mum yeddi, haray lanni Allah nanngiroytaa mo ɗum. Si ko o gomɗini, o golli ko moƴƴi, ko waaden aljanna bi idnillah. Sabu ɗe golle ɗa na kanko faggiti, o tawaaka nder ton hay huunde, ko hakkunde nden makko e ben makko woni. Amma non ka aduna ɗo, ɗum ɗon tampinay mo, lorra mo moƴƴa. Jooni si woni non ka aduna ɗo, ɗum ɗo lorrirte ni, Ko tawata nde kan lorɗo ɗon kadi, hay gooto welaaki ka. Hay gooto wiyata gasi ɓay ko aduna ɗo tun, gasi no waɗi o. Si woni ko nden ɓoorande ɗon ɓooraɗaa, ɗum ɗon sattiray wani. Si woni non ko Nulaaɗo sallam ɓoori ma. Tawa won alaa naatoowo aljanna si wonaa ɓe nanondirɓe, faamondirɓe woni e gootol. Alaa naatoowo aljanna e mofte ɗen, bi ñande Nulaaɗo sallam nula. Alaa naatoowo aljanna si wonaa kanko Nulaaɗo, alhaali maɓɓe on nandi. Hay si fotaali, waawataa fotude. Anndi Nulaaɗo waawataa fotude dewal e gomɗinal ko nantata e mum. Kono ko bee nanda, ko maa wonon e konngol gootol, maa wonon an e maɓɓe mojobere wootere, jamaa gooto. Fii non yo ɗum wonu ko an arata tawta ɓe e ko ɓe woni kon e muɗum. Si ɗum ɗon waasi a tawtaali ɓe, haray kamɓe hiɓe ɓoori ma, hay si ko on neene gooto nun, hay si ko on gorol gootol, hay si ko a Haashimiyankeejo. Haray Nulaaɗo no ɓoori ma, no sortondiri e maaɗa, a jeyaaka e maɓɓe, ɓe jeyaaka e ma. Idan, haray ko ɗum o faandi wi'ugol ɗo, "Dhikru man tukuhhina lahu", ko jantagol on hiitanaaɗo. Yani ko tinningol wondema hiitanaaɗo on, taban si o jaɓi, so waɗanaama golle ɗen, o jaɓi, o hoolike, haray ɗo yo anndu wondema o yeddii kon ko tippi e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Neɗɗo on no hiitane hara hay o ɗaɓɓa. Waɗooɓe ɗen golle ɓen, si ɓe anndir ma feere, wano ko a lanɗo toowuɗo daraja e leydi ndin, ɗa mari jawdi, maa ko a njulaajo e toowuɗo daraja, ɗa mari jawdi, ɓee ɗoo ɓe hiitanto ɓe moƴƴa non, si tawii hiɓe anndiri ɓe pottondirgol e tawhiid. Si ɓe anndi, si tawhiid feeñaa e ma, naam, ko a julɗo, a yahay ka juulirde, a hajjoy, a ittay zakka, a waɗay sadaka, a darnay juulirde, a waɗay piiji buy, non fof ɗa anndira. Kono si tawhiid feeñaa e ma, ɓe anndaa ɗum e ma, ɓe yi'aali ɗum ko feeñi e ma, ɓe hiitanto ma. Wiyata bimbi tun yi'a doloki njani no mondo no naata ka maaɗa, "Assalamu aleykum, haray ko jam on a tana." No anndi ɗi piiji, ko Allah okkata, neɗɗo seedata e ayɓe, haray meɗen yi'i huunde kaari e huunde kaari, haray ko en waɗu sadaka huunde kaari. Ɗum no ɗuuɗi haa ko ɓe aranta njula ɓen, ɓe wolna ɓe ɗum, maa ɓe yahana lamɓe ɓen, ɓe wolna ɓe ɗum. Ustaasi ɓen kam, ɓay moyen ɗuuɗa, ka maɓɓe yahataake. Ka maɓɓe yahataake. Haray njulaaɓe ɓen e fonctionnaire ɓe ɓen, ko kamɓe ɓura jarriboreede ɗe golle ɗo. Yo ɓe rento moƴƴa, ɓe watta yila. Ɓen arooɓe ɗon, ko arɗo suyni, on ɗo arde suynire lankal, fii haa ɓorne ɓoggol naɓa ma e tana. Kal lankal, na he lankal, ko mirahun melehun o addan ma. Mirahun ko waɗora e huunde, na goɗɗo ƴettata mirahun ko waɗora e huunde, yeewu kun tuɗana dammol, fii haa yo ɓornu kol ɓoggol. Ko ɗum on maayi waɗde ɗon. Fus o addana ma. Meere o ardi e muɗum. Bonnugol ma tan. E bonni diina, naade e ko Allah yiɗaa yarlaaki. Woɓɓe no woodi, ɓe waɗay kon ko ɓe wi'a hara ɓe hoolaaki few. Ɓe hoolaaki. Sa wolanii ɓe, ɓe na, "A, en fellita, kono waɗen tun. Ko sadaka, lorrata, lorray, lorray." Sadaka no sar'ina. Kono na sadaka mahiiɗo e goɗɗo ari wi'i no hoyɗu ma ɗum ɗo, no yi'u ma ɗum ɗo, no yi'an ma ɗum ɗa, fii no daɗira on tana ɗon ma, fii no heɓira nden moƴƴere ɗon. Miɗo yi'u ma ka jalbi, miɗo yi'u ma e henere hentiinde. Haray no jorta ka heɓa, tanƴini, a heɓay poste, a heɓay promotion, a heɓay jawdi ndi ɓeydoto sifa ɗin haalaaji meerenteeji. Honto wonno haa poste mo wonɗa on heɓi? Honto o wonno haa jawdi ma ndi fewndoɗuɗa ndi o ardi sabu mun ndin heɓugol ɗon seeɗa? Honto o wonno haa ɗum ɗon heɓi? Jonnuɗo ma ɗum ɗon on o tawaaka, o hoyɗaali ma, o hiitanaaki ma. Fewtu on, hoolora on. Mo ardi ka ma e ɗum, hay paasi o ta okkor mo. Ta hersu haa inna awa hara gasi men nani jooni hara on jarama, e hen ɗo paasi ko hewtiro on. E hewre a waɗata, hay ɗum wota waɗu. Sabu o artoyay. Ko a wi mo hara on acca hakke ko wirni kon min halfina on, meɗen halfini taguɗo on. Ɗum mari haaju goo, na ella ɗo ka ka mon. So tawi on ala, hara mi yiɗa on wiide ɗo fii piiji wirni ɗin. O tippata ɗon poma. Na e waɗa mo mujamala, aden sirk waɗataake mujamala. Idan, buy no woodi ɓe naata e ɗi piiji, hara ka aslu ɓe fof kamɓe tun wonta haa ɓe yaha. Na fii ɓe hooli, Kono si woni haa jooma mum en araniiɓe ka galleeji maɓɓe maa ka birooji maɓɓe, ɓe waɗay shak, sikkitaare e maɓɓe hannde kadi. Heɓoto ɗon jooni goɗɗo e mbatulaaɓe wi'e o, "He, Alaji en haray wattugol doyila." Ɓe na fiigo e ɓe anndi ko wirni haa ton. Wi'ugol haa ton no woodi mo qirri hiɓe anndi seeɗa. Na fiigo ɓe anndi ko wirni haa ton, kono hiɓe hawrondira. Ɓe anndaa ko wirniigo, kono Allah hollay ɓe. Allah holla ɓe. Miskino mo tabita hay e julde. Mo wotirɗina Allah, neɗɗo bandi salte, fasiqiijo, yaltuɗo e diina. On ɗum Allah hollata on. Ko seytaan woni mo e fitande. Seytaan woni mo e fitande. Goɗɗo ko arno ka Ibnu Umar, radiyallahu anhuma. O wi, "Hiɗa holli, ɗa anndi Musaylama, Musaylamatul Kaddaab, fewndo o nodditi annabaako." O wi, "Ɗa anndi wahyu ara e makko?" Ibnu Umar wi, "Naam, kono woni wahyu ara e makko." Allah wi, "Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim." Seytaneeji ɗin ɗi wahyinay e yiɓɓe majji on. Ko on ɗon noone wahyu ɗon aranta mo. Amma wahyu o ko Allah, mustahil yo ɗum aran on ɗon, ma ɗum si neɗɗo aadi harana annabaajo Allah. Idan karamat, kon ko ɓe nodditoto, teddule ko ɓe nodditoto, Allah hollay men, haray men yi'i, ko Allah holli men, na anndugol ko wirni, fop ko fenande. Ko ɗaynugol jamaa on, janfooɓe. Ɓen ɓe ɓe aranta kadi janfora, ko ɓen tawɓe feeñira tawhid. Tawɓe hiɓe anndi dambugal no udditi, si ɓe ari tun ɓe naatay. Ko ɗayi neɗɗo eto jannga tawhid, faama tawhid, feeñira ɗum. Feeñirgol ma ɗum tun taw haray a howitike, haray a howitike. Yimɓe bonɓe ɓen sifa ɓe yimɓe ɗo, ɓe arata kama. Hay goɗɗo wi ɓen kaari ɓe no yi, ɓen kamɓe madrasa, ɓen go yawtaaji. Ɓen ka maɓɓe yahataake, dambuɗe ɓen no soki, ɓe yahata ko fes. Si woni non a feeñiraali tawhid, bimbi e kikiiɗe ɓe aray kama. Wonde ɓe ara hiɓe ɓe ardi e ko hulɓini, wonde ɓe ara hiɓe ardi e ko weltini. No annda ɓe ka laamu. Laamu ko fof faala. Laamu maa ko ko fanɗi, no woodi teemeɗɗe guluuje yimɓe faalaaɓe kun. No woodi faalaaɓe ya iwɗon. No hay si ɗum woni sabu ma hiɓe wakkili. Ko yimɓe welɓe hulɓinde. Jogiiɓe jawdi ɓen kadi, jawdi ko fof faala. Moƴƴo e bonɗo fof no faala. Ko ɗum waɗi marɓe jawdi ɓen kan no weli hulɓinde haa. Ɗum ɗo fof non ko so tawi a hooloraali Allah. Tawi tawhid ma on tiiɗi, o kelɗi, wallahi hay fus a hulata. Haray ɗo jogii, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Ko ɗon haray jogiɗa. Heɓata men si wonaa kon ko Allah windani men. Jawdi ko Allah addi. Si o accidi lan e mum, alhamdulillah, miɗo weltani mo. Si o ƴetti, kanko adduno. Laamu kadi ko wano non, yo o reenane tun diina maɗa kan. Kono non woni essentiel, ko ɗum tawdoyta mo e muɗum, hara hiɗa e jam, hiɗa e moƴƴere. Idan ko ɗum woni e wiide ɗo, ko jantagol hiitante ɓen. Haray kamɓe kadi yo ɓe anndu golle maɓɓe ɗen, waɗaneede hiitagol ngol woni kamɓe ɗaɓɓi, woni arton juhi ɓe yani e maɓɓe. Si woni ɓe jaɓi, haray yo ɓe anndu ɓe naati e wa'iid on, ɓe naati e kamba on. Nulaaɗo sallam maaki, aldaa e maɓɓe, jeyaaka e maɓɓe, hino ɓooriiɓe, no pottondiri e maɓɓe. Watti ɗum, si ɓe goongini ko ɓe wolanaa kon, haray yo ɓe anndu ɓe yalti e diina kan, ɓe fenni ko tippinaa e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Arrabi'atu, mas'ala nayaɓo on, dhikru man tutuyyira lahu, ko jantagol on katinanaaɗo. Alkhamisatu, jowaɓo on, dhikru man suhira lahu, ko jantagol on mbilɗanaaɗo, on waɗanaaɗo mbileyaagal. Ɗo kadi ko wano no wiiruɗen non, katinagol ngol, woɓɓe no woodi ɓe waɗata few. Kono si goɗɗo waɗanii ɓe tun, ɓe hooloto. Ɓe nangidi e goɗɗo laawol, ɓe yi'i mummunte façon, ma ɓe nani hito muɗum, ma o feggike feggande, woni ko kanko jon haaju on, wonaa ɗo ɗowteede on, woni ko kanko on ɗo ɗowtude on, ma yitere makko riɓi, ma junngo makko riɓi, ma koyngal makko riɓi, sifa ɗi alhaaliiji ɗo. Kala ko yi'i mo e muɗum, wona e unsagol, uuma otta, yi'eto on tigi, a, o haaju ɗo, min miɗo ɗenƴi seeɗa. Si tawi no wawnoo ka pottinen ɗum, si en dirtinino hayno no moƴƴi. Si a jaɓii yon dirtinir sabu ɗum ɗon, haray a jaɓii katinaneede. Ma o uuma o otta o wi'a o haaju ɗo, miɗo tanƴini moƴƴere nder ton, haray wakkilo ɗen, hara ko sabu ɗi alhaaliiji ɗi jantiɗen ɗo woni ko hara ko ɗin ɗon o tuugii haa o jorti kañum moƴƴere nden. Courage oɗa sabu ɗum, ɓeyda wakkilagol, ɓeyda tinnagol. Ɗo kadi haray a goonginii mo, a jaɓii katinaneede nden. Haray ɗum ɗo fof non, no naati e ka Nulaaɗo maaki non, sallallahu alaihi wasallam, ɓen ɗon ɓe jeyaaka e maɓɓe, bal ko ɓen ɓe fuɗɗori, ɓe maaki, "Laysa minna man tatayyara aw tutuyyira lahu." Wano non kadi mbileyaagal ngal, mbileyaagal no annda ko huunde nde waawataa gasude, waawataa laataade si wonaa seytaneeji ɗin wallinora. Seytaneeji ɗin a waawataa wallinorde ɗi, a waawataa heɓugol service majji on, kurkande majji on, si wonaa a yaltu e diina, wa'uɗaa wa majji. A yalta e diina few, jeyeɗaa e mojobere majji on, coggu yo ɗi kurkano ma, ɗi waɗane service on, mbileyaagal ngal laatoo. Wa illa si wonaa ɗum, mbileyaagal maaɗa ngal laatotaako. Ɗin non, ya anndu coggu yo ɗi waɗane ɗum ko yaltugol ma e diina. Ko ɗum si Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, jeyaaka e maɓɓe on mbilɗiiɗo maa on mbilɗanaaɗo. Konngol ngol no laaɓi pos. Saahiɓe maaki ɗum, ɓe jantanaaki ma hay ko fii ɗum e o hadis ɗo. Ko wondema ya anndu gasataa si wonaa a yaltay taw ka diina, si mbileyaagal laatore. Woni ko waɗugol, woni ko waɗaneede. Sabu ka waɗugol, a yaltay ka diina si seytaneeji ɗin ɗofto ma, ɗiggane, waɗane ko faalaɗaa kon, fii yo mbileyaagal maaɗa ngal timmu. Woni ka waɗaneede, a hooloto taw no woodi annduɗo ko wirnii, hara wonaa Allah. A hooloto taw no woodi wowɗo arsikude, hara naa Allah. No woodi wowɗo e juutingol balɗe, hara wonaa Allah. No woodi wowɗo waɗugol hijaabu, hara wonaa Allah. A hooloto no woodi wowɗo waɗugol sifa golle Allah ɗen, hara wonaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ko yaltugol e diina non, ko keeferankaaku non. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo ɓoori milɗiiɗo e milɗanaaɗo. Assadisatu, jeegaɓo on e masalaaji ɗin, dhikru man ta'allama abajadin, ko jantagol on jannguɗo karfe abajada ɗen. Haray non ɗo na mujarrad janngugol ɗe. Karfe abajada ɗen, ko ɗen janngetee si Alqur'aana jannge, sabu ko ɗen janngetee ka sigi, ko ɗen janngetee si Alqur'aana jannge, ko ɗen janngetee si haala Arabu kan faame, ko ɗen janngetee si diina kan faame. Haray na on noone janngin ɗon. Ko janngugol ɗe fii wawgol ka wi'e muɗum, ka finde muɗum, fii wawgol anndugol ko wirnii e nder ngal ganndal ɗon, fii rewrugol ngal ganndal ɗon, humpita ko wirnii, woni ko wirnii ɗum feƴƴuɗum, woni ko wirnii ɗum e aray ɗum. Haray ngal ganndal ɗon e ko jokki ngal kon fow, ko huunde harmunde, ko huunde bonde ɲaa, jooma mum en alaa geɓal ka Allah, si wi'aama non alaa geɓal, haray ko moƴƴere woni ɓe alaa. Assabi'atu, mas'ala jeɗɗaɓo on mo o hombirani en dambugal ngal, dhikrul farqi, ko jantagol ko sendindiri kon, jantagol sendondiral ngal, baynal kahini wal arraf, hakkunde kahin on hiitotooɗo on, wal arrafi, e humpitoowo on, arraf on, ndaaroowo on. Ɗo kadi jantagol ngol, ko wondema si ɗi hawtondiri kahin on, haray ko fii hiitotooɗo wowla piiji arayɗi, arraf on ko humpitoowo piiji e feƴƴuɗi. Ɓee ɗoo non, ɗiɗo non hino wona gollirooɓe janngugol como camaare tun, no wona gollirooɓe ndaarugol ka koode, no wona gollirooɓe ciifugol ramli, no wona gollirooɓe piyugol ceede, no wona mo bee e noone ko gollirta. So ni ɗiɗo ɗi, ɗi hawtondiri, kahin ko humpitoowo piiji arayɗi, arraf ko humpitoowo piiji feƴƴuɗi. So ni gooto e maɓɓe jantaama, wi'aama kahin, ɲaawoore ko ari ɗo wo hino mofti ɓe fop. Humpitoowo ko feƴƴi, humpitoowo ko arata. So ni kadi ko arraf on tun woni ko janta, haray hino mofti ɓe fow, humpitoowo ko feƴƴi, humpitoowo ko arata, woni ko ceede o gollirta, woni ko ramli, woni ko koode ɗen, woni ko janngugol tun, e faaminkino faɗɗaama ɗiwti, ma ɗaanike hoyɗi yi'i, kala ngal o rewri, haray himo naati e muɗum. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina meɗen kan faamu selluɗo. Ɗen toro mo yo woɗɗin en ɗi boneeji ɗo, yo dandu en bone ɓe on, yo o woorindir en e maɓɓe, yo laɓɓinan en finde meɗen nden, o laɓɓinan en diina meɗen kan, o jaɓana en ko reweten mo kon, o yaafano en denndaangal bakkatuuji meɗen kesi e kiɗɗi ɗi annduɗen e ɗi en anndaa, feeñuɗi e suuɗiiɗi. O yaafo mawɓe meɗen, o yurmina ɓe, o waɗa en fow e karamokooɓe meɗen naatooɓe aljanna. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Ɓe lanndii ɗo fii ɓe ka météorologie, humpitooɓe wonde ndiyan ɗan saaƴira e kiikiiɗe, ma janngo, ma ɗe balɗe 10 ɗo, ma jaangol ngol hay no ɗuuɗi, ma ngulen ndin hay no ɗuuɗi, ma hay cuddi no waɗi, ma nduggu immoto, sifa ɗi piiji ɗo. Haray ɓee ɗo, na woloɓe ko wirni. Ɓeɗo tawake ko janguɗen ɗo fof. Ɓeɗo ko janguɓe gandal, marɓe machine ji ko ndarira, ka woɗɗiti har nda yitere nden tun yiyata. So ɓe waɗi machine ji ni, ɓe hayndi kilométre ji woɗɗuɗi, ko ɗum ɓe ndarirta. Gandal ngal ko ko Allah okki jama on. Hino tindini wondema ɗum ɗo e ɗum ɗo si ɓadondiri, si ɗum ɗo yaari ni, ɗum ɗo yaari ni, si ɗum ɗo immori ni, ma immori to, haray ko ɓuri e tiiɗude kon ndiyan ɗan saaƴay. Yani ko maandeji, no wayi wa honno, no wayi wa enen ɓe mara ɗin machine janngangal gandal. Si henndu ɓuuɓundu wifi, fewndo ndungu, henndu ɓuuɓundu wifi, lilno ɗo yahay linta. Linta en conci ɗi ndiyan ɗan saaƴa e jooni, na ɗum ɓe wiyata, ɓen on humpita ko wirni. Ko mahagol e ko woowa, e ko jarriba. No jarriba wonde ka sifa ɗum henndu ɗon wifi o, ndiyan ɗan saaƴa e jooni. Ndun henndu ɗon no wifa, wifa haa tiiɗa moƴƴa, piiji fof linte, feƴƴa, ndiyan ɗan ɗon ka saaƴude, deƴƴita, ɗum kam no waɗa. Holla wonde wolnoɗo ɗum on o woli fenaande. Fii kadi ɗan ari, holla wonde himo anndi ko wirni. Ɗum ɗo ko mahagol e tajriba, expérience, ko woowa, ko annda. Ɗum noon ko wano noon. Ɓeyda kadi ngar ko mahagol e gandal, gandal ngal Allah subhanahu wa ta'ala okki ɓe, okki ɓe machine ji muɗum, okki ɓe feere muɗum. Hare na anndugol ko wirni noon, ko ndaarugol ɗin piiji ɗi Allah waɗi ɗon, wano tawat no anndirɗen noon, si ɓe ndaari ɗi machine ji ɗon, ɓe haynoto dow ga moƴƴa, ɓe yiyay duule ɗen, ɓe yiyay memminanɗe majji on, ɓe yiyay kenel ɗin ton no wifirta noon. Machine ji ɗin Allah no okki ɓe wawgol moƴƴingol machine ji holle ɗi ɓe vitesse henndu ndun e doole mayru e ko nantata e muɗum. Jon noon e nder ɗum ɗon haray kamɓe ka gandal, ka tajriba maɓɓe, ka gandal, ka tajriba haray hiɓe anndi si ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗi, haray ko ɓuri ɓattagol kon ndiyan ɗan saaƴay. Ko ɗum ɓe innanta ndiyan ɗan, ɗan saaƴay. Ko ɗum waɗi wonde ɗan saaƴa wonde kadi ɗan ronka saaƴude. Almuhim, ɓen ɗon ɓe tawake ko janta ɗon kon. Na on noone ɗon. Ɗum noon na humpitugol ko wirni. Ko humpitugol ko jorta sabu mahagol e maandeji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala on okki neɗɗanke on. Ko gandal jangetengal anndangal. Bi khilaf e hiitotoɓe ɓen, ɓen ko seytaneji ɗin humpitata ɓe. Seytaneji ɗin humpitata ɓe. Woni ko wolowo ko arata, woni ko wolowo ko feƴƴi. Ko seytaneji ɗin woni ɓe humpitude. Seytaneji ɗin Allah no okki ɗi doole, ɗi enen yimɓe ɓen en mara. Kanji ɗi wawi yawgol ka woɗɗiti heña heñaade. Ko e nder ko raɓɓiɗi ko, ko wolata ko ha ndu yahi ndu ari, ndu yahi ndu addoyi. Ɗum fof e ndu wawi. Ndaara ka Alquran. "Qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." Eh? Ɓay Suleyman alayhi salam wi, "Hombo addanita lan ars on lamɗo ɗon, on debbo ɗon addoyamo ɗo?" Jinnaaru wi, "Min miɗo wama addunoyde ars on ko atti a immaade ka joɗɗa ɗon." Tano hiɓe woɗɗondiri ka ɓe won ɗon. Ay Allah no okki ɗi doole ngene, no okki ɗi pouvoir tiiɗuɗo, kanji jinnaaji ɗin. Jon noon, si ɗin ari murtugol, haray woni seytan. Haray hiɗi waawi waɗugol piiji kawesaaji, ɗi waɗana on hiitotooɗo ɗon, on ndaaroowo ɗon, on mbileejo ɗon, sabu tawde o yalti e diina, o murti, o jokki ɗi, ɗi hawti mojobere, o sortondiri e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ɓoorondiri. Nulaaɗo wontiri to e jama mum on, o jokki jama seytaneeji ɗin. On say noon, ɗi ɗiggana mo, ɗi waɗana mo ɗum.